Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe teeŋti e hutortoɓe maayo YouTube e tufɗe mumen keeriɗe o ko giɗo mon Ibraahiima Umar KAN Katante Leñol mo Aañam Yeroyaaɓe Tonngoode ɓolum jeeɗiɗi jeegom e tati nayi e nayi ɗiɗi e tati jeeɗiɗi e jeenayi ari hoofnude on e yidde addude seeɗa kumpital ngam Jeertino hande noon ko nyallal nayi lewru seeto woni nayo ɓuru hitaande ujune ɗiɗi e nogas e goo ɗo he Aañam Pante e nder ngendi Waalo Fendo. Bandiraɓe tedduɓe ko faate geɗe men geɗe leñol ngol gooto kala ne waɗa heen ko waawi sago men kadi kala ko waɗa ko yo saro kono kadi ne moƴƴi kutoroɗen gandal jaaden e juɓɓudi kala ko faate baɗal ngal neɗɗo waɗi so tawi a yiɗi hutorade ɗum ene moƴƴi gittodira e joomum kumpa jewti don keɓa yamiroore mbawa sarde ɗum e yañude ɗum wona nafoore sabu heewiɗo neɗɗo heɓi hunde woodi no sardi ɗum tawa ngantune heen waɗata noon ko wasde haaldude nde tufnde hande YouTube maayo ngo e tufɗe keeriɗe ɗe gooto kala ne yiɗi wadde ɗum ngam sarde ɓeydade kam nen addude fodde mum kono kadi heñaare nde ala ngartam deftere meɗen wiitende giɗgol goonga en jii ɗum ko heewi e nder YouTube ene nanna tawi en gandani boom nannuɓe ɓe won waɗoɓe hen jewte ɓe njaaraama won yaltinoɓe hen bindi ɓe njaaraama kono to bange nannude ɗum e nder YouTube e nder lowre mum heerinde ɗon kadi ene moƴƴino wona kaldigal yaada e yamiroore ɗum noon mbere ɓeydade laɓɓinande on sa windi deftere giɗgol goonga maayi ana nanna e nder YouTube hoore deftere nde ha laaci pop ene hen natal deftere nde ne hen natal binduɗo deftere nde hono Ibraahiima Umar KAN Katante Leñol mo Aañam Yeroyaaɓe ana hen ko wona ɗum ko woɗɓe nanni tawi wondani e yamiroore meɗen eɗen ñaagi joomumen nde tinnoto gitta mbawen heddade ɗo gotel ɗo kala cohluɗo wawa ɓamde jokkorgal ngal liya o ɓennina ko ɗum woni ballodiral e mbadi nunɗal e deftere men giɗgol goonga ko nde winda faade hande mo dokkuɗen hen yamiroore sellunde tawede en e luutede en ko neɗɗo gooto woni Mamoudou Mamadou Gise woni Dooro Gise jeeyaɗo cuuɗi men ɗalhaya on so fini hande winditima nde yeeyi ñaami yo dole jam so waɗinde hande lifol ayawo waɗi hen inde mum yo dole jam ko wona on hay neɗɗo gooto en dokkani yamiroore e nder windere nde wadde hen tawi en kaldani ɗum noon bandiraɓe tedduɓe ma on jii ɗeɗo henna nate ɗe jaltinmi ɗo henna ma on mbaw famɗum ngal ɗo natal won hen baɗngal ko wayno ɓernde ni ma on jii bindi baɗino boɗeji ni ngal nana hen yo jomum tinno jokkodira e meɗen en jii natal gongal nannuɗe hen kadi ene wonde ko wayno laana ndiwowo ni e winda hen ko Ba Ousmane Babi en mbaɗi laakle kewɗe kono en keɓodirani e joomum yo tinno o watta hen hakkille o jokkodira e men kadi o itta ɗum o ƴeewa wallodirde men e mbadi ɓurde ngarɗude en jii ko wattidi natal gongal baɗangal hen
lefol nanagol YouTube jomum ne wiye gelongal ɗiɗi TV on ne yo tinno jokkodira e meɗen mbawen hunde nde tan wona ɗo gotel ballodiren jaafoɗon oɗon gandi gonka YouTube e ñawoje muɗum en jiɗa hay goto nawde inde mum walla lowre mum to ganduɗa taw wonko bonnanta jomum kono tinnoɗen ballodiren haadi kam eɗen guuri taw en mayani kala jiɗɗo wadde hen hunde ƴeewen tan yewtidde pamodiren ballodiren dewnen lawol ɗum ɗo noon hande ko indam min Ibraahiima Umar KAN katan leñol mo Aañam Yeroyaaɓe ko min haalata ɗo kono wona tan deftere giɗgol goonga kala ko neɗɗo ne waɗa ene moƴƴi o ƴeewa yamiroore o rewna ɗum laawol won noon wannoɓe hen keɓodirɗen e jomumen ɓen gitti geno jaarama ɓe njaarama ɓe gittani ɓe to ɓe mbawi heɗade daaɗe men ɗe pop yoɓe tinno ɓe gitta e so tawi wona ɗum kadi ne wawi janggo e jaam wodana yaari tawa fewani kadi hakkude leñol ngol hakkude pulagu jiɗɗen hen tan ko jaam tinnoɗen golloroɗen gandal golloroɗen nunɗal golloroɗen juɓɓudi on jaarama ko giɗo mon Ibraahiima Umar KAN katante leñol mo Aañam Yeroyaaɓe mi acci toon tongodam kala bawnoɗo nannude giɗgol gonga yo tinno jokkodira e men e ko ɓuuri yawde ko adinde mbaɗeten hen peeje goɗɗe on jaarama.